jogiinde keewal to suudu sarɗinkoru felliti wasude tawede e gouvernement on nde fedde Ousmane Sonko no siforino kañumgal pellital maɓɓe angal famodiral e laamu ngun e dow toɓɓe e goɗɗe e ardigu Sénégal fi kala ɓe holli ɓe jeetake e gouvernement kono yimɓe maɓɓe e tato ko Pastef ɓe ɗuɗaka andede no tawa e jagorɓe e toɗɗaɓe ɓe Pastef ronkude tawede o gouvernement kesso Amadou Al Aminou Mohamed Lo tawsi wasude jeeyede Pastef e o kippu kesso suɓaɗo aray ustude e sembe o hoorejo kesso jagorɓe wondude e gouvernement makko ko honɗum haray ɗum wawata battinde walla jibinde e laamu Sénégal ngam okkude miijoji moɗon e dow lefol ngol rewro gonka ka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. Landal hande kono wonire wontidday jaɓɓone heɗiyankojo meɗen ara noon ko jooɗiɗo Libreville ko Abou Anne salminama Abou Anne namde maɗa hino heeɗa. eɗen gandi tigui Pastef Ousmane Sonko darino wi soɓe jiiɗi wonde ɗo 50 ans ko parti Pastef wonata opposant parti au pouvoir ko kamɓe gonata lamɓe kamɓe gonata opposant ji ko ɗum ɓe kolliri e golle mabɓe Sénégal naaɓe kadiɓe ɗo jiyaniɓe ɗon hay hunde eɗen jogui noon namdal holko saabi neɗɗo to banggue poste muɗum o riiwe aljuma talata o wonta président assemblée nationale te hewɓe kaali kuule leydi Sénégal jaɓani ɗum ɗon holko wawi tawde hen janggo oɗo président Pastef Ousmane Sonko assemblée nationale kadi holko wawi tawde oɗo premier ministre e gouvernement kesso nomaɗo mo ganduɗa wiyama Pastef en naatani hen holko jogori tawde oɗo gouvernement janggo hakkude gouvernement o e suudu sarɗeji leydi Sénégal hol darde nde ɓe jogori darrade hakkude mabɓe so tawi baare yigo ala ɗon ko ɗen namde joguinoɗen. kono woni namde maɗa tati jokkodirɗen nanama en tottay konngol ngol koɗo meɗen on Mamadou Sy Albert o jabano en namde ɗe. président Ousmane Sonko ko assemblée nationale kañum toɗɗimo o waɗimo président ɗum kam koye laawol constitution ko noon wi règlement intérieur assemblée nationale ko noon wi joni noon ko faate kam holko wawi heɓtade Ousmane Sonko mi yiyani e banggue laawol so wona assemblée nationale joddo ittamo ala feere wonde pour Ousmane Sonko wasa wonde président assemblée nationale walla noon so ɗum ɗon ala kadi président ne wawi wadde ko wiyete dissolution ɗon noon président o ko mois lewru fandu décembre garoyowo o so tawi assemblée dañi duuɓi ɗiɗi président ene wawi fusde assemblée o nodda waɗa woota ko ɗum tan wawi ittude Ousmane Sonko kam e hoore suudu sarɗiji ko fate gouvernement o noon gouvernement o kam ko joni waɗa ɗo e lebbi tati gouvernement premier ministre o ene foti yaade joddo e assemblée waɗa ko wiyete déclaration politique générale ɗon noon ko ɗo e lebbi tati so yeehi toon noon assemblée nationale ene wawi yaadude e makko wiyamo ɓe dokkamo confiance assemblée nationale assemblée aussi ene wawi wadde motion de censure so tawi yaadani e jiile gardiɗo gouvernement o donc ɗum ɗon fof noon woni ko yeeso meɗen kam ko ɗo e lebbi tati ko premier ministre o ene foti yaade to suudu sarɗeji ɗi waɗa déclaration muɗum heeɗo assemblée so assemblée yaadi hen woni noon kanko o continue ligguey makko so tawi assemblée yaadani hen kadi ene wawi wadde motion de censure ɗum woni gouvernement o saama président suɓima premier ministre président suɓima gouvernement premier ministre kañum e assemblée poti liggodade ngati kala ko faate woote laawol loi ko assemblée waɗata ɗum voté budget Sénégal aussi ko premier ministre o ma ya joddo e assemblée pour waɗa budget muɗum assemblée kadi kañum waɗata voté budget o ɗon noon ko haqqille namdi so tawi woni pellital gouvernement o ene liggodo e assemblée ko haqqille tan woni hen so tawi noon ɓe nanotirani ɗon kam ne wawi addude luural e luural so waɗi hakkude assemblée e gouvernement o
ɗon gouvernement o ne wawi samde so tawi waɗi motion de censure ko ɗon noon woni kabaru o fof kam so tawi ko are ɓe jahata so tawi noon ko nanamtiral e yewtude e wadde dialogue ɗon assemblée e gouvernement o kam mbawa wasde liggodade